E nder jawdi hertiindi e noone hertiiɗo, maanaa ko ɓeydugol telen ka jawdi. Kono naa ɓeydugol jawdi ndin fow woni riba. Ko nooneeji goo, si ko non jawdi ndin ɓeydiraa, haray riba naati e mayri. Wonaa jawle ɗen kadi fow riba naatata e muuɗum. No woodi jawle goo, riba naatata e majje fes, alaa woo ka waawɗaa rewde haa riba naata e majje. Maanaa mum ɗoo, o riba, ko ɓe annde ka gollondire, ko noone honno gollondirte, tawa on noone ɗon si gollondiraama e on ɗon, hara riba no woodi. Amma ñaawoore riba, yimɓe ɓen fow no fottani wonde riba no harmi. Jawdi heɓorndi riba harmi ñaamugol, no harmi ɗaɓɓirgol jawdi e laawol ka riba woni. Alqur'aana no tindini ɗum, sunna Nelaaɗo no tindiniri ɗum, fottaango e mofte ɗen kadi no tindini ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba." Allah dagini ngeygu ngun, kono o harmini riba on de. "Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-massi." Ɓe ñaamayɓe riba ka aduna ɗo wuuri ɗum, wurniri ɗum ɓeynguure mum nden kadi. Ñande darngal nde ɓe immitoyo, ɓe immirto hiɓe wayi wa sulaarɓe. Hara ko yana immo, yana immo. Tawa deedi ɗin no ƴuufi no fota e tabale. Ɗum waɗi al-jaza'u min jinsil amal, ko noon tigi o wayi ka aduna ɗo o, kono golle ɗen wayi o, ko noon joddini kadi wata. "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Wa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun." O wi ko onon yo julɓe, o noddiri e innde gomɗinal, ko onon yo gomɗinɓe, ko waɗi ko ɓen ɗon noototo. Hulee Allah, terte kala ko yowndiri e riba. Si tawi ko on julɓe dey, o wi, si tawi ko on julɓe, accite kala ko yowndiri e riba. Aha, si on jaɓaali le, on wi'i ɓay intérêt no ton, ɓay no heɓora jawdiri non, jawdi no weli hannde, piiji ɗin ko jawle ɗen naɓɓumanoto. O wi'i annde on déclari guerre hakkunde mon e Allah e hakkunde mon e Nulaaɗo Allah. Kambaaji arɗe mum ɗin no ɗuuɗi. "Wala ta'kulu riba ad'afan mudha'afa." Ta on ñaamu riba cowalle cowalle. Ta on ñaamu, hay si sowaaka. Amma maakuuji Nelaaɗo ɗin sallallahu alaihi wasallam ɗi o maakani en fii rentingol en fii riba, o konti riba on e jeeɗiɗi bakkatuuji ɓurɗi mawnude ɗin, halkayɗi neɗɗo ɗin. Si on tigi maydi e majji, tuubaali naade ɗi mo yiite ɗin, o konti ɗon wa aklu riba, ñaamugol riba. Wi, "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir?" On accata mi yeeto on bakkatuuji ɓurɗi mawnude ɗin, ɓurɗi mawnude e mawɗi ɗin? Qalu, "Bala ya Rasulallah." Qala, "Al ishraku billahi wa qatlu nafsi bi ghayri haqqin wa sihr wa akli riba wa akli malil yatim wa tawalli yawmi zahfi wa qadhfi al muhsanati al mu'minati al ghafilat." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Continue. Selli o maaki kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Dirhamu riban ya'kuluhu ar-rajul ya'lamu annahu riba ashaddu fil islami min 36 zaniya." Mbuuɗu gooto riba, neɗɗo ñaama mo, himo anndi pellet ko riba ni. O mbuuɗu ɗo ko riba o heɓori. O ñaama mo, o tewo pas, o ñaama mo. Wonaa loru o ñaamiri mo. O ñaamira mo ndeereraagal tun. Ɗum no satti ka Lislaam, no tiiɗi ka Lislaam, ɓuri jeenugol laabi 36. Ɓuri jeenalle 36. Hulɓini ka. O maaki, "Arriba 72 baban. Aysaruha an ya'tiya ar-rajulu ummahu." Subhanallah. O wi dambuɗe riba ɗen, boneeji riba ɗin, si waɗaama degereeji mum, ko degereeji 72. Ɗin ɗon degereeji ko ɓuri hoyde kon, ko jaasi kon, sinda on, ko eɓɓindirte, ko gorko argol yana e neene muɗum, waɗa mo zina. Hulɓini. Yimɓe ɓen no foygintini ɗo fii ko foygitaaki, fii ko mawni, fii ko hulɓini, fii tana. Hoore no wuuro e ɓaawo ñaamugol riba few. Ayɓe Allah ɓen, ɓay ɓe anndi ɗum ɗo kamba muɗum no mawni, bakkaatu mum no mawni. Mo waɗi ɗum haray kanko e Allah ɓe haɓi, haray kanko e Allah ko geeru woni hakkunde maɓɓe. Kanko e Nelaaɗo on ko geeru woni hakkunde maɓɓe. Ɓe wallini laawi fayda alaa ka rewa si wonaa e ɗin laawi ɗon, ɗin laawi ɗon non ɗi fof majji riba no nder ton. No hulɓini, no mawni. Ko ɗum ngal dambugal ɗo ngal ɓuccanta en seeɗa ko laawi honɗi rewetee e nder ɗaɓɓere nden tawa riba no nder ton. O senndani en ɗo taw riba on, o wi riba ko pecce ɗiɗi. Ko ribal fadl e ribal nasi'a. No wi'e nasi'a, no wi'e nasa'a, no wi'e annasa'i. Ko riba ɓurondiral e riba nennondiral. Riba ɓurondiral ngal ko wattutugol hakkunde piiji ɗiɗi, hakkunde noone gooto wattita ɓurdindinna. Si innama noone gooto, jinsu gooto, haray no mari ton anwa, wano maaro. Maaro no mari nooneeji, nooneeji, kono ko innde maaro, innama maaro. No ton sewko, no ton yawko, no ton ñaaɗuko, no ton sippugol wattita hakkunde maaro e maaro ɓurdindinna, ma foññe e foññe ɓurdindinna, ma mbahe e mbahe ɓurdindinna, ma kaaba e kaaba, ɓurdindinna, ma muutiri e muutiri, ɓurdindinna, teewu e teewu, hara ko noone gooto mo, no wi'irɗen non, hara teewu nagge, teewu na'i, oɗo e oɗo ɓurdindinna, ɓay ngee ɗoo ko mannge, ɗum ɗoo ko gawun keccun, ɓurdindinna. Sensugol hakkunde dollar e dollar ɓurdindinna, ma faran e faran ɓurdinna, ɓay ɗiɗo ko kesi, ɗiɗo ko kiɗɗi, yo ɗi ɓurdu. Sifa wano non, ɓay ɗiɗo ko biye cewɗi, ɗiɗa ko biye njanɗuɗi, yo ɓurdu. Ɗum ɗo fuu haray ko riba. Kaŋŋe e kaŋŋe ɓurdindinna, kaalis e kaalis ɓurdindinna, ɗum ɗo ko ribal fadl, ɗum ɗo dagaaki few. E riba nasa, riba nennondirgol. Riba nennondirgol ngol ko piiji ɗiɗi sertuɗi. Ella alaa ɓurdindingol ɗi. Kono goɗɗum e muɗum jonnee ɗon e ɗon, ɗuma saatinee. Hakkunde sensugol hakkunde faran Gine e dollar, faran Gine e euro. Oya hendo ko haani hendaade kon e junngo oya, kono kanko o saatinana mo inna jooni a aroyay si woni leere 2, ma si woni minti 10, ma en fottu e nokkaare mi jonnoye ɗin ɗon ɗon. Ma aroyay janngo, ɗum ɗon woni riba nennondirgol no harmi. Kono hakkunde ñaameteeji ɗin, jooni ka ñaameteeji, alhamdulillahi, on riba ɗon jooni ɗuuɗaa. Fayda jooni sippindirgol hakkunde ñaameteeji ɗum alaa, fof naɓay ka luumo, ka marché, yeeyoya ton, watta ɗum ɗon mbuuɗi, ƴetta ɗin mbuuɗi ɗon sooda ko hatonjinnoo kon. Jooni hakkunde wano maaro e kosan, hari law sippindirte, a naɓa e maaro kon, fii heɓoya kosan, ma nebban, naɓa maaro fii nebban, ma teewu, talde teewu fii maaro, sariyaare ɗiɗi ma sariyaare tati ma ko way tawata non. Jooni wayre ɗum alaa, ko mbuuɗi ɗin wona e huutoreede. Si tawii ko ɗum wattugol hakkunde ñaametee e ñaametee, tawi na ñaametee gooto, no dago ɓurdindingol, no jantoɗen non hakkunde maaro e mbahe, no waawi ɓurdude, maaro e foññe, no waawi ɓurdude, maaro e teewu, maaro e nebban, nebban e goɗɗum ko foññe, masala. No waawi ɓurdude, kono ko woni junngo e junngo, ihin. Ka sippugol yon anndi, ɓe naɓay no maaro kon, ɓe accoya ka wuro. Ɓe no jooni on aray faɗɗi janngo. Haaju mon on ko honde? Ko faɗɗi janngo. A on immine goɗɗum ko dawa arana kosan ɗan. Aray men fendi. Dagaaki. Ko non ɓe naɓay no maaro kon kadi fii nebban tugi. Ɓe naɓa ɓe accoya ton maaro kon. Ɓe enna ɓe jooni si woni balɗe 5, balɗe 6, on aranoyay nebban ɗan. Ɓe aranoya. Ɗum ɗon fof dagaaki. No harmi. Kono ɗum ɗon jooni fayda. Ɗum ɗon acciino jooni ko mbuuɗi ɗin tammaaru ndun. Hatonjinaa e wattu hakku. Hari on fati mbuuɗi ɗuuɗaa. Waawno goɗɗo wona e fayda hitaande fof hara o memaali mbuuɗi. A ittay ñaametee heɓa conci, itta ñaametee heɓa ñaametee goɗɗo goo mo faalɗaa. Yani hari hakkunde yimɓe ɓen no huuwondire ton, tawa mbuuɗi tawaaka. Ɗon ko woni junngo e junngo. Mo acci ɗo goɗɗum riba duyun, riba ñamaale ɗen. O addaali on ɗon, on ɗon le no woodi. Kaydi on ɗon ɓuri ɗuuɗude fewndo ɗo. No bankiiji ɗi ngerta ni fewndo ɗo. Ñawlugol on tigi, waɗana mo condition wonde o ɓeydoya e hoore ñamaande nden, saanga o yoɓoyta wo. Hara ko mbuuɗi ɓe jonnuma. Yaa jooni ƴettoya 10 millions e juuɗe banque on, ɓe inna kon non a ɓeyday 5%, ma 1%, 0,5%. Ko ɓeyda fanɗi wo ko fanɗi. Pourcentage on ko fanɗi wo ko fanɗi. Si woni condition men ñawlete kono ko bee ɓeydoya, haray no harmi ko riba. Ribal fadl, ko riba ɓurondiral no. L'islam on jaɓata ɗaɓɓirgol jawdi ñamaande. Few. Islam ko waɗi ñamaande fii faabagol tampuɗo. Tawi on tigi ñawlike, o maapi. Tawi goɗɗo no waawi wiide, a, goɗɗo ñawlo waɗanaa maapaare. Hara ko fii heɓugol buy. Jon usine no ñawlo, jogiiɗo butikaaji, jogii ɗum ɗo no ñawlo. Ɗon no faala, no jogii usine, ma no jogii o hoore manan kum mo 5 millions de dollars. Ɓetaake on non ko maapiiɗo. Ma 10 millions de dollars. Ko jooni mo faala waɗde usine ɗa, ma mo faala waɗde ɗa société, mo faala waɗde ɗa supermarché. Jooni ɗum ɗon kuta e mo masalan 20 millions de dollars. O yaha o ñawloyo ka banque. Wiyen ɗo jooni ɗo ɗo ko fii no o heɓira buy, o ñawlori o. Na sabu maapaare. No wayi wo, woni ko sabu maapaare, woni na ɗum ɗon, l'islam on ko waɗi ɗon. Si tawi banque on ɓe tawi ma jooni, marɗo milliardaire jon o tawi o ɗo ko woni e ñawlode, na annde ko fii yo heɓoy goɗɗum, ko ɗaɓɓere, ko ɓeydugol jawdi. Waawi wiide min kadi mi jonnataama ɗo 5 millions de dollars. Tawa ko ya artana 5 millions de dollars e hoore an a gollitiray no gasa heɓoya ɗon hoore e hoore. Tawi wonno ɓe warata non. Jooni o wi e hino ɗo gollirɗi. Golliran en ɗi. To non, en senday mo. Mudaraba, no semma mudaraba ma qirad. Na yo fixan mo non, o inna ɓay ko 5 millions de dollars mi jonnuma. Lewru be lewru, a addanay lan 10 000 dollars. Na intérêt fixaaɗo. Aɗo o heɓaade. Puisque l'islam jaɓata sendugol ko heɓaaki. Ɓay no waawi heɓo, no waawi ronkude heɓaade. No waawi heɓoyo kono hara naa ka sikkaa ɗon. No waawi heɓoyo buy ɓuri ɗum. Jooni waɗen pourcentage, waɗen muulowal ngal wallinen. Si heɓoyike, ko nii sendirte. Ko heɓoyi kon pourcentage mum, min joom mbuuɗi ɗin kam, banque on no waawi wiide, menen banque on, ko menen jonnuma mbuuɗi ɗin, min heɓay 70%, an heɓa 30%. Ko heɓoyi kon. Si heɓoyaaki, a perdi yangi, min perdi mbuuɗi. Ɗum ɗo, ko noon l'islam kañum walliniri. No ari e jawle, e tawata, yani, fii nennondirgol, problème alaa, no waawi nennondireede. Hakkunde mbuuɗi e goɗɗum ngo ko wonaa mbuuɗi. Ka ko wonaa mbuuɗi kon fop, ɓe innay ko ayn ma sila. Hakkunde mbuuɗi e otowal. Ɗen wattutugol hakkunde mbuuɗi e otowal, ɗum ko coggu wiyetee. Mbuuɗi e maaro, mbuuɗi e conci, mbuuɗi e leydi, mbuuɗi e janɗe, mbuuɗi e siman, mbuuɗi e agrégat. Ɗo wiigol ko be wona junngo e junngo alaa ton. Ɗa waawi jonnugol mbuuɗi ɗin coggu ngun, ko sooduɗaa kon henndoyoɗaa nden. Ɗa waawi yaagol henndoɗaa ko faalaɗaa soodugol kon, coggu ngun addoyaa nden. Alaa problème.